ko soynetono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towngal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Gurundam ko kodeki mum jofi ko hodordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum bowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS fami darani ɓesgu mum bowi ton Dakaru Mburu tenki e Thiès ɗo tawte 300 mètres carrés 200 mètres carrés taw jomum no wawi yobde sene jogi to ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laabiɗo yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere Yeah, Bob. Buongiorno. Mi fa dani don la. No bandori. Ko modo. Bara samori. Mi sabori. Anki hade kumtari kam taw bandu opi se. Kudum jenno ma mi arda haalande baba. Ay odo o ko goppado. Wana hiri ko kalanto man. Saade non Allah wadi ko goppado woppumo. Ay kaw makko say hande hi sanci jodim ko dogde problème makko ko bone bolo minen non taade min bawa dogde ko dum jojjini min do jimmi ko goppama an ka mawdo wajma ko hoore ma wala de hidi ko kalantuma mi ko yasin min yero so bettani mi yero wawa walla mbede ando wawa min ngallu bo fi kam mottumi fofa ngam dum libi kam min te mbede and way mina yero tane o galle imin bay habde balde tati yero folotani joni dum don fof oto tawe min de noddi min de ni cikanam ko goddum min de garmi tawma de lelni min ko forino de iwem woppumo bede ando wawama hande wawama jango aduna kadi jutta ko ngal haw wawma kono woppumo ko ane holon garno jena an non ada nande fiso ko an korka e ñantule tan no watte ko en jeya non neddo ma yide hoore mum neddo gay wawa rewde dewal Allah kay namdi ko laabal ko en jeya
no wana hoori tan bornoɗa tekke tan aɗa ɗo birtiɗa fof cirƴa ɗo ɗo umina ɗum wona saria wiyani noon ni ɗum ni moƴƴani ngo korata mbaɗa ss e dow korka ɗum ala ko nafi kono noon ko yiɗi toon nela toon couple men ko naturel de aɗa addi affaire o ko yimɓe fof nan kaala ɗum mais min kam mi jaɓi tan ko Allah hoddiri eyyi joni noon so ɗum yewte an wonko jinnomi namdade ɗeɗo balɗe fof arade haqqillam somi yiiɗi ɗeɗo balɗe fof ko gila hanki ko en fait hakkude Yaro kam e Boubel ko min tan goto arno joni noon ko mbimami ko tan wona hoore nde samori eyyi dande tan heddi seeɗa dande tan heddi seeɗa wona handade dawre ala min dawrani korka kam mi dawrani korka anda dawrani mbaɗande jam inchallah ma wot feere mi dawra moƴƴi way Yasin meeɗa nawde defedde o galle kam ma revanche o waɗɗo ala te mbaɗa andi min so Yero fooli kam ko korka saabi ɗum mi hoor mi ñamani mi yarani baba ko min rutti ha joni de ko ɓiye mbeɗa ñagoma a yiyat jinmi ɗum ko mbaɗa ɗum no yimɓeɓe mbaɗi mo ni woppumo o ko goppaɗo an goppaɗo ko mbaddata e muɗum ana anda woppumo anda ñande hooti Fouta wona toon mi fi baba modi ɗum calotomi mbimi way so woni 1-1 o jangtotako woppumo mbaɗama no adduno waɗimo ni o ko goppaɗo ñalawma ƴettanan mi yiyat woppumo ñalawma min no jarni kam yoɓede lebbi ɗiɗi way on ñalawma mam ƴettanno mi yara woppumo mi fina mi haccito mi yara ndiyam tan ha reedu wiye ŋug mi yalta ɗo mo huccite yero woppumo meeɗa nawde defe ñaguima kam fii baba ɓiye so ñaguimama noon a hokkat ɗum o woppu ɗum o fiyani mani ko bettuɗoma tan o tawmaɗo hoore walla so tawanamaɗo hoore hon ko wawi ittude ma an foof e wonde mawɗo ko ngallo ko ɗum kay ngallo hawre mbaɗa haala gila waɗi guccan mottumi fofa eyo nanɗon noon joni noon woppumo wona aɗa yiiɗi ko kalantumami ko dara mi natta nder woda ko pewnanma mi addanma aɗa wawi natude nder poftoɗo anani eyi woppu o goppaɗo o woppat ɗum mbaɗa ɗum no yimɓeɓe mbaɗi ɗum ni mballaka ɓe karité anani eyi mi toon fiyani Yero mi dañta ko welli kam Yero fiya kam Yero wattino e doom mi jaɓata ɗum Yasin an aɗa andi ɗum min mi jaɓata ɗum gorko meeɗa kam fiit neɗɗo meeɗa kam fiit saka ɓoccol ñoftode de mi nanan ɗo Boubel miiɗi wonɗo reedu walla o dañino ɓinguel miten kaw mama nanano oɗon histoire ala mi faman Boubel woni ɗo reedu ha reedu boni miɗa ko Yero rewe Boubel tan no fiya tan piggal jamma ñalawma subaka kikiɗe ko tuj o waɗi Boubel tan ko bappa omo fiya tan ndekete Boubel ko reedu na yaare lebbi nayyi reedu ni boni nawa hôpital Yero o kangaɗo dambali o andano ni Boubel ko reedu joni noon o yetti hôpital reedu iwi yimɓe garti ɓe mbimo baba galle wimo ndeke Boubel ko reedu wonno tan o hiwti mbimami o fawi juuɗe koore o wi ɓiɗɗo ma arata kangaɗo o wi kanko kay hay soko mbimami ƴiƴam ɗam ma watte waɗe formé ɓiɗɗo arata oɗon histoire mawo fiya a piggal baral nde fuɗɗi deeje aɗen ko mbabba mawo fiya tan kanko Yero o wi tan ɓiɗɗo ma ŋew arata tan o hiwti o woyi o ɓiyi ko an ɓiɗɗo noon ko an fi debbo ma ha reedu boni ko neɗɗo wayi hen Yero oɗo o sa yi kuttimomi mbeɗa andi ɗum ko bonnedagal woni e makko gonga ɗon an noon wona si ma mais je comprends tout non omo boninedi ko noon affaire o yaari o hangaka kala ko kalanɗamo omo andi ɗum omo andi haaju makko omo andi sohla makko jaaɗa ha wina resa lembel dewɗo e faama aɗa andi on kay ko aɗa andi on kaaɗi ala e mum kangar o mandi ko weeli de kangar jiɗɗo rewɓe jiɗɗo lelde ɗum gam ɗum de ko séria e Boubel wona an kalɗam Boubel ko wonduɗa hol toñjoma e galle he Boubel an ko woni wona an kalɗam ma wa kam jabade ko woni ko ɓurɗa kam
non ka jom rabuji a finat tan change jikku ko woni aɗum ko ada dare damal suudam he ko kewi jalta e am no ɓiɗɗo yaltirta yummum ni yalta yam ha laaɓa cer cemtoɗa kam an e faama e goggo cegol leydi eyyi kami jaltuɗo e moɗon Boubel ko kewi kadi an ko min mbanma holko woni ko tumminiɗa tan aɗa dare damal suudam aɗa wayno padɗo somi yalti aɗa fiyami ni ko kewi komi tinani ko mbanmami an eyyi min arani ni min gila rawane min eyyi kami jaltuɗo e ma an e faama foof hayne min gari nde no jaɓɓori mami ni aɗa foti andude min a safani kam an yaro ko dede ma eyyi ɗum no woodi yaro no foti namdade suudu nduɗo caloɗa goggo nani heeɓi suudu ene wonde e kaw bammo ko ara ɗo hennene totte suudu yaro ko neɗɗo baɗɗo fayida yaro ko neɗɗo mawɗo ay fawta mamin goni o mi haalama ala debbo mo rewani e makko ala mo yiɗani yaro reso ɗum alay fayidagal muɗum e neɗɗagal muɗum yaro sali wi ko min yiɗi o resimi o ittimi fouto addimi ɗo on wawno woppudemi toon o ara ɗo hennen o ara ɗo hennen namdo suudu nde wonno nanguirɗon min kamin ɗayɓe nanguirɗon min kamin konwuji Boubel kamin hangaɓe ɗum tan on tottani anen suudu accu ko kalta ko minen min nangirani mon fuuɓe min nangirani mon ɗayɓe so wonno ɗum min gaddatamon e galle he te noon mi faami ko joɗiɗa nder ɗaɗo aɗa ƴuufa ko fof no pompade ko ni ko affaire suudu ndu tagui Boubel itti hakkille ma e suudu he gorkam heɓa suudu gorko ma e an pondumi hen ay so tawi ko suudam ndu battoɗon hakkille ɓuure mon hoccude bagasuji mon paton to gummin ɗon saabu mi wona jalto suudu ko ɗum jiɗɗa eyyi ko ɗum jiɗɗa kono ɗo ko galle kaw makko ɗo omo jogui ɗo droit ɗo ko galle kaw makko sa yiyani yumma ɓe mbiya nanggu kawma ko kaw woni yumma hol debbo mo resaka mbomri debbo no totte suudu bande yagal ko ɗon fuɗɗi saji yagal ko ɗon fuɗɗi ko galle babam galle bamma galle kaw makko so wonano galle kaw makko e waɗede considéré galle o tottoraki suudu holmo jiiɗani ara koɗo arde debbo mum totte suudu taw waɗaka considéré Boubel ay anno haɗum ko jimmi haala nde haala ka yo yon walla mi hella ɗo settani ma joni Boubel ƴettotomi joni haala ka yo yon mbimi walla mi nanguinma joni wonata joni yo yon kami jaltuɗo e mon onon fof centuɗon min sele wencet yaro waɗi ɗum sah ko pinɗa ko a yari podde aɗa yi añɓe ma aɗa ara e mumen ɓe ganduɗa hene jiiɗamo jiiɗa pina jiiɗa daña jiiɗa beltoɗa jiiɗa gona oɗon gandi o dañi tan ko debbo mo yimɓe fof laboto mo yimɓe fof jinno heɓde keɓani eyyi ko lahal yitimbeɗe mum mbimi yona min meɗem yaha jinmi ko jaltina gasi walla mi nanguinma walla gasata an ko gonga e ma walla gajoto wallahi so yonani mi ñusma joni wonata mi fiima ɗo henen hami jooɗo e dow ma joni fiidiraka min komi cemedo pire ala ko cemedo ɓuuri kam min musma hami jooɗo e dow ma fiidiraka wona ko piggal wonno daro min mi yeehi lawolam min mi fiidiraka de tawi hande ka pilirɗo bone ƴeew bone hen bomri debbo ene totte suudu ɗon bandiyagal caysiyagal fuɗɗi yumma e bamma fof ne gandi ko gonɗa e dow mum ko eyyi kaw yaro waɗi ɗum noon nde o ari o wiya kawam yeehi mi anda ko sañce mi anda o fof no ƴettude bagage mo ko min koota What are you? I am in there. What are you? I need to go. Wanda go water. Oh, come. I'm from Marado. Min Marado. Ko test madam no. Wop. Test volume. Yar wopam bi man. Ko test anoda. Wana kam tati nden me doma.
Sar Maimouna Chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkondir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e Sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Mira ko marano dago. Hey, kam tati nyanme do ma. Hol test mimi, test holdu. Kami jando. Ka jando. Sa ayana re do ara fiyami ko be ara ganya kam. Ha? Itu jungo ma ngomi. Bima ngapar kam mira ko test mbarano. Mbarano da ko test est ce que ma wawa. Itu jungo ma ngo ade bi. Mbarano da test est ce que ma wawa. Yera ade bi. Ana wallahi ko mbarewita yera mbaɗa moole Allah ko mbarewita mbaɗa moole Allah min ɓuutamo min ɓurma moolade Allah ko mbarrade he wo ɓuutamo hande de a gallata kam so Allah jaɓi a gallata kam de a wowi gallude yimɓe ara kam an yerata woba ay o woba a yerata woba yaasi yaasi Yara? Yara? Hey, Yara? Oui. Argay. Yeah. Bibi Argay. Get the saison de Geran. And on the side of Geran, on the side of Jordan. Oui. Doctor. Ko jam. So tawi ko bona ɗo wawno ko jam kay noddirmama dante e base ala min noddudoma jinnomi ko jewtiden jewtiden jinnomi ko yewtiddema kaade Allah waɗi kawma ala ɗo a tawani ɗum ɗo yimno andude programme ma ko addi kam kadi yew ko addi fof babam ko mawɗo ene wawa mo jibinde o wawi wonde jinnaɗo ma aɗa foti ɗum hokkude respect an ala fof mo guittanɗa gueɗal hay goto bamma Fuuti bamma rokkanimi respect Fuuti o respani min ne garmi mi toñanimo mi waɗanimo haydara ko haali kam do ene ko fof mboɗo deeƴi o ari o provoqué kam so wonano mi provoqué min mi wattamo provoqué anen o ari o gundi kam o fi kam o gundi kam o fi kam darmomi ha darmomi gandumi oɗo somi fiitimo tan o mayat mbaɗmomi remisille kono ko min e makko aɗa ko woni probléme ma an ala mo guittanɗa gueɗal hay goto an hay so wona haydara ne ƴeewa oɗo ko mawɗo o ko mawɗo bamma ko mawɗo bandi de he ana anda bamma ko mawɗo bandi ana anda haalanma aɗa ko woni probléme ma an neɗɗo wonano koye haalandema iwre ka an giwra to min ko ɗum joguinomi ko mbeɗa haalanma bamma ala ɗo kawma mbiyan noon goppa caɗele goppa probléme yimɓe koye korka goni min programme am ko addi kam de 1 mi arani do pour mboɗo rokkira dépasse gonka donc mi haalni ɗum kawam par ce que komi code sa woni code poɗɗa ko toppitede
podda ko rokkede to ɗaati leloɗa podda ko rokkede ko weli kadi ñamɗa gonka a nani deuxièmement mine kawam haalduno komin kalduno ko rawane nde jahanmi o wi kam yomi woppo ha mo wuuri hawrey o timmi o wi kam rawane o bendano o wi faama o wi kam faama bendani mbimomi kaw o sinno ko mangore wonno ɓe mbiyata ko joni ñola o wi kam haɗama ko ñolɗe an ma ñam mango o mbimomi joni noon ne garanmi nde mi haalnimo mbimomi somi yetti jinmi ko ñamde mango o wi kam ala probléme joni noon programme am ko woni holɗum mi resa faama e lewru ndu taade ko lewru promotion somi resi faama esa faami wona lembelam Boubel wona jeewo comme ça somiɗo hooti Fuuta mi woppa toon Boubel mi arta ɗo min e faama min gonɗo ɗo henna ɗum woni garta ɗo gonɗa ɗo e faama ɗum de kam ko probléme goɗɗo kono noon taade mbiɗa ko an e kawma kaldi nelatake asama noon ko ɓuuri cuurde haalan faama mami yewtude makko sallah jaaɓi mami yewtude makko sallah mo addi quoi so tawi o jaaɓi ala o jaɓata kay ganda o jaaɓi so tawi kadi no way wade foof kadi gandira ɗum noon tan anani kono ko mami yewtude makko programme am ko resdemo de mbimi o fewnanami kumtare de mami haalde makko kono ko heddi ko nden wodanani min gogo an wayri jibinde de bisimillah safirullah jimi tan ka wayri jibinde sumi jibinani foof wondima hen haydara kay jimi tan a wayri jibinde moƴƴi a jarama a jarama moƴƴi aɗa wawi yaade woto wawi yaade wallahi aɗa wawi yaade wona min noddunoma mi paari ko ɗum tan jinnoman haalan woto yaha kadi hande kikiɗe mbomi yaha to Diawo Dia fisi to Diawo Dia Isma sa yettima toon aɗa andi toon Thiaré marché Thiaré sa yettima kallana kam mbiyamo bagueji mbannomi commande ɗe yo walla mi heɓa hen hankkante korka ka ayi sa jibinino noon o wutte inde an kam bisimillahi rahmani rahim haali gon mami jibinirma ɗum mami jibin ɓe guindirma ɓinguel ngel metane foof wallahi go adi jibina mane jibina joni sallah jaaɓi mane gonta joni noto mi haalanma wol baɗo o reet Allah kawam waɗanma reet assalamu aleykum bibi on baɗo o reet wona ko jibinde yomi jibin tan jiɗɗa joni aɗa wawi yaade mami jibin jibin nan comme ça sallah jaaɓi yatan ya ko kawam de a jarama Boubel kawam wi wona reet wonde reet ko kawam wi wona reet ndekete de wallahi jali kanga ɗo ɓooyani ko yiiɗum jali kanga ɓooyani ko seedi ɗum no sellani